Ndamndi finii no wayni beyi. Wi hankadi fayre muɗum o yonti yaha Makka juuroyo. Ɗum haawi beyi ɗi, haawi yimɓe ɓe. Ndamndi wayni jofndi fof. Ɓe mbi ɗum de ne haawni. Ndamndi wi ne yaha Makka. Ndamndi wayni are yaade totta faandu njuumri. Naate ladde. Yehi haa laawol ngol juuti, ƴiwonde heftii mo e ladde. Ɗo ndamndi yeeƴi fof tawa ne niɓɓiɗi, yiyata juuɗe mum, yiyata koyɗe mum. Lemi, lemi, lemi haa juuti tan sooyni ngaska ngoota, tan ndamndi wiyee ngaska ke corok naati. Tawi ƴiwonde nde ruylini asamaan o fof ɓowli. Heɓi toon deeƴi. Boy nana tan doga. Kañum nan doga ƴiwonde yetti naati e ngaska. Fowru ari yetti naati. Mbaroodi yetti naati. Lele damale wi uddal Allah kandal Muhammadu udduɗo fof kañum tooñi mi. Ɓe kedde niɓɓere. Ndamndi ne ɓosito haa ɓooyi tan boyi memi ndamndi. Wi holi an? Holi o koɗo? O wiyetee ko Ceerno Buubu, o wi wonaa goonga. An ka waawaa wonde Ceerno Buubu. Kolcon ma ne pecci laacel ma ko daɓɓel, giton ma mbaɗi ko mbinndon, mbinndon mbiyaa ka Ceerno Buubu. Sa Ceerno Buubu yalti mbinndana ka mbaroodi. Fowru naniraani ɗum jam tan wi an kam holmo kaaldataa? O wi won gonɗo ga wiyetee ko Ceerno Buubu. Fowru wi hokkam laawol memam. Fowru memo wi jam mbiɗa ka Ceerno Buubu, o wi sa Ceerno Buubu yalti mbinndana ka mbaroodi. O wi haa weeta. Mbaroodi nani dille ɗe, wi dille mon ɗe keewi, ko ɗum woni? Ɓe mbi won gonɗo ga de wi wiyetee ko Ceerno Buubu. Min mbi noon ko so tawi ko Ceerno Buubu yo yalto winndan ma an ka mbaroodi. Mbaroodi wi mo bismillah. Wi haa weeta. Naange fuɗi, ɓe keppi ko naange fuɗata, ɓe ndawi boole, mbi tawi ka Ceerno winndan ka mbaroodi. Ndamndi wi eyi mbeɗe winndana ka mbaroodi kono mbindirtimi ko nguru fowru. Fowru leli yeeso Kaaw Mbaroodi, wi, "Mbaroodi o naam." O wi, "Kaaw Mbaroodi, o itti am, winndan ma min ƴeewa tawi ko goonga ko ceerno." Mbaroodi teɓte daaɗe fowru, fafti nguru haa yetti teppere. Totti ndamndi, ndamndi wedde maana faandu njuumri, irti haa yalti, ɗum yalti wi mo nda, waɗi hunuko kono noon a ƴakkata moɗat tan. Mbaroodi lamsi ndi moɗi wi mo ɓeydu, o wi ɓeydu nguru fowru. O nanngi kadi maana kanko Mbaroodi, o teɓte daande fowru, o fafti nguru haa yetti teppere, o totti ndamndi, ndamndi wedde faandu njuumri. Totti mo wi mo hoto ƴakku alɓoto tan moɗa, o alɓi o moɗi, o wi mo ɓeydu, o wi ɓeydu nguru fowru, wi pafet naate ladde. Mbaroodi abbi fowru, ɓe ngoni heen. Boy soyni, soyni loocol punndungol to woni to ɗo woɗɗi naate ladde, wi ne anndi so tawi Kaaw Mbaroodi arti ruttante kañum. Woni ndamndi yaari Makka. Mbeɗa yewta ɗo noon yewtere cukalel gootel, ko suka gorko jokollo, o jibinaa haa o dañi duuɓi 15, o meeɗaa yiide boowal. Wuro ngo tini o jibinaama, kono ɓe meeɗaa yiide mo. Haa o dari duuɓi 15. So yalti nder suudu yumma ko, so koyngal makko juuti, o heɓata ko hakkunde galle, o yiilo, o naata. Omo tagi tagoodi njondi ko ɓii galo, o wona tampuɗo. Ɗum haawi wuro ngo. Ɓe ndonki anndude holko haɗi mo yaltude boowal yimɓe njiya mo. Waɗi sahaa, te sukaaɓe rewɓe ndonda to ƴoogir ɗumen paya maayo ne ƴooga ɓe, ne ƴooga nde. Ɓe ƴoogi, ɓe ngarti, haɓe ndari e damal galle he, gooto maɓɓe wi kaawisa, heddi ɓe mbi ko ɗum woni. Woy suko gorko gooto nan ɗo jibina, hay gooto meeɗa yiide mo boowal. Hawre kanko suko gorko o yalti suudu yumma ko mo dari hakkunde galle mo yiilo. O nani konngol kaawisa ngol e nofru makko. Sukaaɓe rewɓe ɓe ɓenni, o rutti wonani hakkunde nder galle. O noddi yumma makko, ɓe njuuɗi. O noddi bamma makko, ɓe njuuɗi. O wi mi nani hannde ko mi meeɗa nande gila jibinaami. Ɓe mbi mo holɗum? O wi won sukaaɓe rewɓe ndewi ɗo. Mi nani heen gooto wi kaawisa, ɗum noon ma kollon mi kaawisa, walla kaalon holko firti kaawisa. Yumma ko wi min de mi jibinaama haa jibinmaami, mbeɗa nana kaawisa, mi annda holko firtata kaawisa. Bamma ko wi mi jibinaama haa jibinmaami, mbeɗa nana kaawisa, mi annda ko firtata kaawisa. O wi min no mi yiiloyta kaawisa. O nangi yaltude yimɓe njiya mo, o yiiloyo kaawisa. Mulu ndimaangu ne galle he, mulu ngu haɓɓa. O ñaanti haw yoɗo watti comci makko. Mulu ngu adda. O loowi koyngal makko e baylo sakke sifi mo jooɗe geƴorgal mama labbo, damal ngal uddita, ndimaangu ngu dari boowal. Aduna o fof rendi ene ndaara mo, sabu Allah e makko yodde mbaadi. O naati e ladde, omo yiiloyo kaawisa. O dogi kono wona 100 meeter wuro ngo. O fooɗi taltali ndimaangu ngu dari, foondu dari yeeso makko ne daasa dara jala kaŋŋe e kaalis. O noddi foondu ndu, foondu ndu nooti, o wi mata ko aan woni kaawisa, foondu ndu alaa mi wona kaawisa. Cukalel ɓenni yeeso ma, ma yi kaawisa, o ɓenni. O dogi kadi haa woni 100 meeter. O ari e guumi mawki cukkuki. O tawi foondu ne juuri e guumi he, o feewi e guumi ki, o wi mo nannga foondu ndu, foondu ndu furto daro oto bannge. O wi foondu, mata aan woni kaawisa, foondu ndu alaa mi wona kaawisa. Ɓennu kaawisa nana yeeso ma, o ɓenni. 100 meeter o tawi, o ari o tawi ndamndi ngootiri ne huɓa jullaare. O salmini ndamndi ndi, ndamndi ndi salmiti, o wi ndamndi aan woni kaawisa, ndamndi alaa mi wona kaawisa, ɓenni yeeso kaawisa nana yeeso ma. O ɓenni. O jokki laawol. O are nayi ɗiɗi. Ngene jiime e huɗo hecco ne ñaama ne yarto ndiyam ne fuuƴi, heddi ngene ñaama huɗo yorko, kañum ɓuri fayde. O salmini nayi ɗi, nayi ɗi calmiti. Woni ngoni kaawisa, mbimo alaa min ngona kaawisa, ɓenni yeeso ma, kaawisa ne yeeso ma. Cukalel ngel jokki laawol. O yehi haa yeeso. O ari e gayi ɗiɗi, ko ɗi giƴiraaɓe, kanji njiɗi duuɓi poti faayiida. Heen ngootiri so no yaha yaha ne daago kenndi, so dingi ko heen sebbito saama. O salmini gayi ɗi, gayi ɗi calmiti. Onon ngoni kaawisa, mbiya alaa min ngona kaawisa, ɓenni yeeso. Haw watti soynaade wuro. Omo yaha hawre gorko mawɗo gooto ne wakki jammere, ene umme wuro ne fayi ladde. O salmini mawɗo o, mawɗo o salmiti mo, o wi baaba, baabiraaɗo wi mo naam, o wi aan woni kaawisa. Baabiraaɗo wi alaa ɓinngel am, mi wona min woni kaawisa de, kono a yii kaawisa. O wi sa naati wuro ngo, duballeewi mawki nan ɗoon. Bannge ma ñaamo. Sa naamndiima galle kaawisa nan ɗoon, ma holle galle kaawisa. Suko o riiwi ndimaangu ngu, o naati wuro ngo, o dari hakkunde wuro he, o naamndi galle kaawisa o holla. Nden o naati galle o, o tawi yimɓe galle ɓe fof ne njooɗi. O salmini, ɓe calmitii mo. Ɓe mbii mo bisimilla, o telle ndimaangu he o jooɗi. O wertana leeso o jooɗi. O rokka pot ndiyam o yari. Ɓe mbii mo bisimilla, holko njiiloɗaa? O wi min de njiiltami ko gorko ne wiyee kaawisa. Ɓe mbii mo jooɗo min kolluma kaawisa. Kaawisa ne woni nder suudu. Nodda yalti. Heen bannge hoore nde ne ranwi, wi tal bannge keddino ne ɓawli, wi kurno ene hoore cukalel ni. Afo makko ne juuɗe ne yaara e duuɓi 100. O salmodiri e Kayis, Kayis wi mo, "Holko njiiloɗaa?" Wi, "Min de, gila njibinaami, mi meeɗaa yaltude sahaa gooto. Sukaaɓe rewɓe ndemi demal galle men, mbi Kayis, mbi mbeɗa yiiloyo Kayis, tawde neenam baabam nganndaa Kayis, mbaawa haalande mi Kayis. Ngadmi ko yiilaade Kayis." Kayis wi mo, "A yiiti Kayis, ko min woni Kayis." O wi, "Holno nganndirtimi ko aan woni Kayis?" O wi, "Kala ko njiiɗaa e laawol he, kaalanaa mi, mi firtan ma." O wi, "Ngadimi yiide ko foondu ne dasa jara kaŋŋe e kaalis." O wi, "Wonaa foondu njiiɗaa, njiiɗaa ko aduna, waawi mbir, waawi mbaaddi." O wi, "Nde ummimi ɗoon, mi ari guumi ngooti cukkuki. Tawmi heen foondu ne juuri, bannge fof mo iirumi, so wi mbeɗa nannga foondu, foondu furto daro o to bannge." O wi, "Wonaa foondu njiiɗaa, njiiɗaa ko gorko nawliiɗo naafige, debbo fof mo yonta tawi ko won ɓuran ɗum keddiiɗo." O wi, "Jokkumi kadi, haal kadi mi firtan ma." O wi, "Nde ummimi ɗoon, mi ari e ndamndi ngootiri, tawmi no huɓa jullaare." O wi, "Njiiɗaa ko cukalel desngel debbo nayeejo." O wi, "Ko ƴeeƴe mbarata joomum." O wi, "Mi ari e nayi ɗiɗi, ngee ɗo ne ñaama huɗo hecco, ne yarto ndiyam, ne fooƴi, heddi ngee ne ñaama huɗo yooro, kono yar ndiyam kañum ɓuri fayde." O wi, "Njiiɗaa ko rewɓe ɗiɗo nawliraaɓe, debbo maanaa jonaaɗo e debbo mo yonaaka." O wi, "Nde ummimi ɗoon, mi ari e gayi ɗiɗi, kanji poti faayiida, njiiƴi duuɓi, heen ngootiri so ne yaha yahata ko ne daago, keddi ndi so diwni ko dirni koyngal muɗum teɓɓito saama e leydi." O wi, "Wonaa gayi njiiɗaa, njiiɗaa ko surgaaji ɗiɗi, surga tawaaɗo e wuro e surga jilliiɗo." O wi, "So surga yilliima surga banndum, o wi, wertane leeso, o wi, so wiyaama bisimilla, o wi, ne jooɗoro ŋaba gaɗo, ne jooɗoro ŋaba gaɗo, ne jooɗoro ŋaba gaɗo, haa dirta haa jooɗo e hakkunde leeso." O wi, "Ko surga jilliiɗo e surga tawaaɗo wuro njiiɗaa." O wi, "Holko njiiɗaa goɗɗum?" O wi, "Alaa, ko njiinoomi ko gasi." O wi, "So a yehi koota, so a hooti, mbiyaa yumma, a yii Kayis oɗo ko afam yarata koye duuɓi 100, ko min woni Kayis." Cukalel ngel rokki mo junngo, faati wuro, o ni woni cukalel ngel yiiti Kayis. O watti yaade boowal, kanko suka o ni ardini mo yaltude. Banndiraaɓe, en calminii mon.